Nifi jaili bebi dijejune da amada nular Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko fate organisation hikko o no wadi e organisation bendudo daka sifa mudum ko sifa kawnido hitande fo ni jogi ko beydoto e darnde hetube hen en golla kono no woni organisation daka ko buri tengtude kene mujjina golle de ko do ko ladde gonden kilo sappo do e Madina Gounass enen fof eden gandi so neddo ummima wuro ari ladde il faut ko sohla ko ganduda ene wawi heddude mo to ladde to dum woni ndiyam woni gollal gedal ngal ganduda burgal tengtude e nokku he so tawi mi wadi qima taw min mi tinani taw to wadi ngakkende e nder nokku he ko ni hewno yarude nde wonno attoɓe arde ɓe kewani hewde ñalaw fof garɗo ene ɓeydo ñalam fof garɗo consommation jareteɗo hanki o hono makko ne yare laabi ɗiɗi hande o ko 5e jour ɓuɗo felliti so tawi himɓe batti haqqille ma mon nan wodi wiɓe wonde min dañani ndiyam kono taw ndiyam ene woodi non hande kala turnuɗa rubinaji nan toon en jogui noon yimɓe wonɓe e dakaji he ɓe ngala kaɓirɗo ɓe moftata ndiyam ɗum addantaɓe saɗede ndiyam jogoɗa baril ɗiɗi kono teme tati neɗɗo e nokku baril ɗiɗi mbawa jogade ɗon alay saago jogoɗon pellital yaade ƴowgoyde to robinaji walla to hoddiɓe gaddo ndiyam ɗum ko gueɗal gandugal gueɗal ɗimmal ngal koto électricité ko fuɗɗi nadde daka faade joni ha kane yañe ɓe meeɗa dañde caɗele hay goote nde wonno ko woni alhaali o ko yo beddaji ɗi yo dokku lumiére galleji mawɗi seeremɓe ɗi dokke lumiére nokkuji ganduɗa goɗɗitiɗi koɗele ɗe mbaɗe lumiére pour assurer la sécurité pour wadde hokkude yimɓeɓe cuusal wawde yaade e nokku he jamanu ni heewi kala ɗo courant yetti ene waɗa permettre toon so tawi jiiɗo wadde bonande ene waɗa taw ene yiye kadi dakaji kewɗi batti jogade autonomie koye mumen holko ɗum firti kamɓe koyeɓe somo gari ɓe jaaha ɓe jokkodire e joom technicien Sénégal ɓe nanna courant ji e nokku mabɓe courant meeɗan dañde caɗele min kam tuugi 90 ha ɗo gommi ɗo meeɗan nande wonde courant dañi caɗele gueɗal gongal ngal ko sécurité au plan sécuritaire ko waɗeteno duuɓi ɓennuɗi ko ɗiɗo duuɓi tati ene waɗe laabi tati muɗum premier escadron de gendarmerie garɗo ɗo on escadron c'est 100 hommes no pamirton ko temedere neɗɗo woni escadron le premier escadron de gendarmerie garɗo ɗo c'est en 95 rawane plus de 3 escadrons de gendarmerie gari ɗo te mbuɗa andi ko ara ɗo hikka ko ene double ɗum ko qimade wonde sécurité o ene rewi lawol sécurité sapeur pompier ene hen sapeur pompier disposition moɓe ƴefti hikka o ene yooɗimi non seulement eɓe point ganduɗa ɗo kala ɗo cikkuɗen eɗen mbawi dañƴe ɗon caɗele eɓe daari ɗon sa ƴeewi to banggue abisa on e banggue hayre ga eɓe toon eɓe ga eɓe toon banggue yo bang kadi ɗo oɗo site way kono kamɓe ɓuuri wawde rende ɗum ni e nder galleji ɗi ɓe mbatti ko nadde hen eɓe cunno jeyde eɓe daara so tawi ala ɗo neɗɗo mofti gaz ene hutoro taw yimɓe tinani Nifi jaili bebi dijejune da amada nular Allah sallallahu alaihi wasallam.